on tottama konngol. Fatoumata Sisawan. Yamde sappo e nayi fawi silmaji sappo Paris, yamde sappo e tati fawi silmaji sappo Ziguinchor, immorde Sénégal. On salminama musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde. Yewtere men hande musidɓe tedduɓe no nawra en Sénégal lebbi sappo e jeetati ɓawta o polgu Bassirou Diomaye Faye e wote hooreyako leydi e ɓawta o toɗɗagol Ousmane Sonko e hoore e jagorɓe e Sénégal. Pododiral fuɗɗama taskede hakkunde hooreɓe ɓe ɗiɗo ngal famodiral hakkunde ɓe ardiɓe ɗiɗo o jibingal haalullaji e nder leydi di ko pododiral taskangal e dow suɓagol hanuɗo ardade e kañumde fedde laamuyankore jonte yawtuɗe e Ousmane Sonko heyɗintinno hoolare makko e Aïda Mbodj ardiɗo ngal kawtital gila ngal Sinthia kono balɗe tati ɓawto ɗum hoorejo leydi di Bassirou Diomaye Faye itti Aïda Mbodj e hooreyako kawtital ngal lomtinirimo Aminata Touré e caggal mum e moɓodiral mawgal Pastef fedde nde Ousmane Sonko woni hoore mum lollini cimtol ngol ɓe holli e nder mum wonde ɓe jaɓa ngal pellital hoorejo leydi di ko faati e toɗɗagol Aminata Touré e hooreyako ude fedde laamuyankore e biyol maɓɓe Bassirou Diomaye Faye jogaki e darnde cippingol Aïda Mbodj yiɓe ɓeydi hollude wondema sartiji fedde maɓɓe Pastef jeyda walla yaada e sartiji ɗi Aminata Touré ɗin ko honno musidɓe tedduɓe e taskorɗon ngal pododiral afingal hakkunde hoorejo leydi Bassirou Diomaye Faye e hoorejo jagorɓe makko Ousmane Sonko hara angal famodiral taskangal hakkunde kañumɓe hooreɓe ɗiɗo ɗo no juyi on ko honno yiruɗon janggo gollidal Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko ngam akkude miijoji moɗon e dow lefol ngol rewrogon kaka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeego temeɗɗe jeego e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati. Landal hande.